Dingiral politique. Dingiral politique. Dingiral politique. Ko yewtere nde Radio Nokshot ba FM wadanto on dimanche kala e oro saha. Dingiral politique ko yewtere nde halide Nokshot wadanto on alet kala e odo waktu. Assalamu alaikum bandirabbe ciagal yettude Allah ko julde Nabil Mustafa al-Karim min calmini dendangal bandirabbe hedi yankobe radio Nokshot dum bawdon wonde dunde baba Adam min calmini mon min nyaagi duwaw bandirabbe hande non en tardata de tawno kala saha e danki politif en jogi yimbi noten do ngam yewtidi ko faate leydi ndi kufate rendo kufate politique hande non jodnidon do ben mo ganada kanyum gon dillobe ira ardi fof enen chalmino benen bi bismillah be radio go on mo ganda kanyum won balla touré min chalmina kanko jogi kalko fate jokkindiral tiagal leydi ira balla mi salmini mi juri mamadou salmini
somo mi don on mo ganda kanyum woni madame Kan wol bien ko dada Kan kanko non handi kanko won vice president wol bien kolaadu kubal ira madame Kan mi salmini Mamoudou Gay mi salmini Kedien Chalmini on mo ganda da kanyum woni mboj kedi mohal innde dendam kanyum ne won ke ira bismillah Mamoudou mi salmini mam juri mam En puddo tan balla en wayne ira on mo ganda da kanyum won gardido won biranda wala beyt o yihin jillu sed e leydelde kono arti en wayno boyane leydi ndi hol ku sabi dum Mamadou ko adi fof Mamadou puddo inde Allah bismillahir rahmanir rahim eden jatta Allah rokki en hono saha ardido yewtide bandiraabe eden juula kadi lelaade sallallahu alaihi wasallam e yurmende Allah wone makko kanko e bisno makko e wondi makko amin so dum yawti modo salmina bandiraabe hettorbe jam wale mabbe modo salmina Mamadou modo salmina liggo be radio Nouakchott ko gonga mawdo fedde amen president Biram Daabid wonim tiagal leedi ko juuti kanko e kadi president Coumba Dada Kan be ngarti do tiagal dum won liggeyaji be gonno e dow mum kono president Hichanki yalti do kadi rutti mi tiagal leedi won ko sabi dum ko mo jogi liggeyaji to Europe to mo jogi ton dente do foti do foti tawtorede ton to France e Hollande so dum yawti o mo jogi o mo bisma to leydi Amerique hed sappo lewru février o foti tawtorede ton kadi e Botomango madame Coumba Dada en wayni halaji kewdi jaltindo wiide au ndogi adan ton du Senegal onon États-Unis kon dognob on ngarti me bur hen tenktindi tan de wayne jilluma hol mijma hande e darndi yimbe e batti he ku ndardi don ko wiide hande haddi jiyag wiide haddi kalko fiite racisme e leydindi mbel yimbe pami mbel ha joni onon jogi cade mbel yimbe ndany hen fama muy e darndi ma Mamadou Gay a jaram Allah jaram bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin mi yetti Allah tawdi mi arti hen der leydam wino be mi dogi ko mataw ko yimbe mbi paman tan mbi mi dogi kon neddo gandudo Coumba Dada fof en andu Coumba Dada docteur leydi mum sabu dañin tanuji burdu musdi murtan mi dogan leydam sax non handi hadu natim do yetti e hare mo ganduda o beda habno leydam beda habno bibbi leydam sumin dañi non cadeeli adun yimba men fof njagam liggotono be he der biro ira fof njagam badam he gejjelli minen laddi min gonat tan ko liggadi pour min baaw yeltindube he bowal te handi Allah holli liggey men wonku Allah jaban dum sabu sappo go neddo jalti min keddiraka yimbe didi he kaso bir mokrey ballo odo ken jeyano ballo o jodi do he seram ke yimbe jagano be jeya Allah mojji handi o yelti minen don jodi he radio Nouakchott minen kal donc ko yimbe bu paman tan mbaawi wiide Coumba Dada dogi kon fambe be kam he andube Coumba Dada mbawa wiide Coumba Dada dogi leydi mum mi docteur leydam sam ko do won leydam do tanrab am jeya do jibna bam jeya fofam ko do won donc han ba mi yade fof do ngartitim inshallah leydi ndi do gana meda dogdi ko non madame Kanwi fal onon heddinobe so tawi mboj ma wi fal fof gotum kon biyen mboj tan mboj so tawi onon ben mo ganda kanyumen biite kanyumen jogi kulde kanyumin jogi labngal ngal handi ben su njagam onon dar holden darni mbaddon handi e seppoji mon ha mbaw won hollidde ke njagira ko wana go ko surbini bire yetta Allah inala dum bede yetta kadi hala pulani bi kala mo yettani sababu yettata Allah bede yettuma an Modou Baydi Gueye e hokkudi min fartange arde do e radio go e hoccidde yimbe e leydi e halandi men hol ko ira woni wadde de yimbe amen be nanga
ko gonga min dañi hen ciedel kewde kono non ale soko min yewa sukabe min bara organisation gaji min bada seppuji c'est-à-dire min jaha to bangé ministère justice min karan dum nangiji be pelade pisko wana himbe tan nangama tan yimbe njodo daano so daani mo ene wayno hankati yimbe biyaama hankati ene way won wiobe hankati fadinde fusi parce que so ardibi nangama tan hay goor wawa wadde hunde min gandi yimbe non dum wawa wonde minen min bi ira hay so neddo goto tan heddi hen darnde ko jukki tan ale sogo yimbe ganda ko fenande wonde lindi il faut di yo kadi yimbe kadi nangira ko fenande il faut kadi yimbe ganda be nangiraka sabu wonko be golli be nangira tan ko fenande ko yidde tan horo fere horo fadde dar puisque ala ko anni hande leydi sona fadde de donc non peje mabbe peccorde mabbe fu mamban pour jidde sardi yimbe dum non min jidi hirjindi sukabe e darndu dum en matema min baw liggade ha lamgu ando ko fenande woni dum woni darnde amen e darnde ma wonno be tiagal leydi be e non darniri ton ha Allah rokki min partagne yimbe amen sappo go goppa dum non ko yettare Allah yimmo sappo go en wayni woni didi heddi bol ko sabi ha joni kambe be ne gejjel kambe didi mi mon choix libéré de bel ha joni darnde de don ko den dari don walla be en kedi gaccham ton de tawno kambe umminam ton mem nawam bir mugren ay Mamoudou ko gonga min jogi ton yimbe dido ko Moussa Bilal Biram goto ardibe section sepha e Abdallah Matal Salek burdo andire de vieux ko on woni secrétaire général kanko ardi section sepha min gondino mabbe kasso kon kambe ben keddi to prison Birmogren sibu le nyaawrende watta zoirat kambe be tajanama duubi tati taw e der duubi tati di ko de prison ko de prison ferme dum non fo ha joni ko fenande tan jokkata sibu yimbe sappo tan be fo be nanguno e der ira ala fo ko wadi indeji mabbe e ko xewi ko to wete ko gazra bo amatu so na fenande laamu toddano tan ko ira yinno ko tajje dande ira sibu sappo tan nanguno be kambe fof ko yimbe ardinobe ira ha heddi président ji tar wonobe tiagal leydi be président Biram Da Abed le président Ibrahim Bilal Ramzan et la présidente Coumba Da Dakane ben gonno tiagal leydi kon heddinobe der no action be fof ardinobe ira fo nangama cioka de laamu andi hanka dum alano way be badi fere be gusti jungu won hen opade kono jambarebe dido nan keddi kasso Birmogren saha fof ndemi mbadi dillere e halmambe ko halete tan e darnde de ma jokku hay ko mi tiagal ndemi mbadi conférence presse ko boyani ko mi mbadi wulango mi noddi terde ira dum goni fof do e leydi der leydi ha tiagal leydi darnde mabbe yo won habanade mbele be jambarebe jalta garta e galleji men he dum don en wayni keti hollitam de gonno don de gejjel bel on torlam ton bel on piam parce que mon heb ngulli won hen bi ala fokon janton bel ko gong bel wana gong bel yimbe pam kedi gonal mon ton nu wonirno e kanyum mi halino wiide laamu yarno hen tan ko fenande ko yinno tan lorludi ira hulbindi yimbe be bel goto amen jaltudo fo boccitido fof runto wasa artude ira e der dum non yimbe na de be nanga ko famdi fof min badi balde sappo di police e police do kadi min lelino tan koy karoje e selilaji kadi cuudi paadi de balde sappo di taw a yardata no jidirda a nyamirta no jidirda balde gadan de min banno to prison to police to taw min korno wona amen parce que min serdono wona amen horanobe taw ha 9h be jodo be gaddanaka ndiyam be gaddanaka tamroje bele be tadja korka mabbe e der dum non kadi hewbe amen lorlama hen no feewi piyama kabbama on ji fotoje njaltino e internet on ji juude Moussa Bilal Biram on ji juude vieux bietedo Abdallah Matal Salek e Abdallah Abou Diop joni kanko sakiti yaltude prison do wondo noppi makko diddi fo nanta sibu no leptira no fira
ko déjà hadi mako yade prison mo jogino tiadel e no fur wotur joni kam diddi for nanta e ko dum don wonno wadi tampere no feewi e mi yejjita kadi ni de mi gonno prison darnaim ko prison kadi mortana fon gandi ko prison musdo no bitti no feewi e no wulno no feewi e gonal ton kadi wona ko webno no feewi tampere wadi no feewi min kalino hen kayitaji mun jalti e kadi won daranibe dum tiagal leedi min e min gandi wadde do plainte min badino avocat amen badino plainte e der cour criminel do e Nouakchott de min nyaawno lawol gaduno juge Salim yurnade affaire torture ale kad dimo zuera kande dim badon procès en appel plainte kad déposant don kad juge Salim kadi wadde enquête kono min kentora ko tiagal leedi plainte nanama France en tout cas yimbe be ganduda fof mbadi bonande e der dum don indeji mabbe nan hen avocat amen tiagal leedi nan darani dum te ko softer de bandirabe lamgo wadi kulal kalko fati tortir beren riwte e leedi ndi manda ko won be hen chwa wadde lonji mawndi ngam hollide dum don ngarten e madame kan soyam madame kan yim fof en pami kanko won vice president ira kono arti wadi lebbi ton to Senegal handi holku sabi mbel ka badde fot grave he ligeyma mbel wonko gandada ko ka moftude khalis wal handi arti njabirada ko ridede ligeyma mi gilmbed won Dakar mi hebi nouvelle uji ko licence tete kon tawdi mi hebano ko kayitom e wawa wiidi mi licence am sab be deposano des arrêts médical des arrêts médicaux be deposano dum caisse tout temps ha ko sakri do ko ngartim ko le 18 janvier njihim caisse pour régler de situation am wadde reprendre service directeur administratif nodim wi kam yum décharge licence ma am bu jogim do joni licencement non bet sik en wadi had foti rawdi su neddo jodim absenti en foti wadde di mise en demeure totte dum wal totte avertissement wal totte mise a pied min 37 ans de service mi meda hebde avertissement mi meda hebde mise a pied pinontan bion on diddi kam te riddugol gol wana diddugol wana caisse sabko ummi ko présidence directement be jogi hen preuve ji sur di ko présidence ummi directement donc diwgolam wana diwgol mi absentim sab absence ji yimbe fofen gandi hande ko won ko do he der leydi ndi yimbe enen galleji men liggtak kon hay goto riwandu men min bet caisse handi 37 ans benen ton beden direction financière ben andi ko won ko caisse ben andi ko yar ke caisse ben andi yob tebe salaire rouji ngandida a la fin du mois taw meda koyngal men meda darade caisse en wi dakh do he mouritane yimbe fofen gan yabi nuldu ton des inspecteurs rouji inspection sebi neldi ton mabbe ngandu ko bim ko ko gongo sab kal gonde mouritane en andi ya des milliers de personnes qui travaillent à la caisse taw meda fawdi koyngal men caisse dum adun fofen andu dum kal jiddu gongo en andi gongo dum wat non handi ira en habe su yimbe bi ira ko dum do o injustice wad ira en habe su ira en habe leydi ndi yo patal woni leydi ndi ko dido injustice aji yo be njod galleji men liggitaka lewruma yi njobe liggutonobe en liggo en totti adun men fof pour leydi ndi en liggi gil en jare 18 ans wala 19 ans handi min 37 ans de service mi riwe dum ciabantati jeedi la ay be liggo mi meda wujudi mi hay goto meda wiidu korompi kumbu dada on caisse fof en wawdum sedade kal jiddu gonga he der caisse en wawdum sedade meda dande probleme he der caisse te jeedi yimbi mi yimbi ganduda be detournubi enen caisse té enen continue en liggo té détourni wujubi sab just min gonnom ko direction financière mbé andi 37 ans mbé andi
Donc wujubi khalis enen continue en ligo parce que en jogi des généraux qui sont derrière ça en jogi coloneluji ngandada be kanyumen ngon tiagal men Abdul Aziz non susiki riw da kumbu dada ma dertin dum harenge o funti hormak handi burim engagedi pour habedi ndedo hare sab injuste sa gondi leedam mami habi ça peut presque je suis à la veille de ma retraite que heddi koy retraite am natti wodudi so coupi salaire am so ce qui m'a dertinam ko kaptim ko ira o funti hormak dum do wadi kam handi burdi engagedi he burdi jogade conviction pour continuer harenge mb kaptim de hender ira mbel ndi demande document droit wala ked an hold no kabirteda ha hebdu droit ma mbela porti plainte mbela holliti yimbe ko riddam tan e do fenande wala afadat tan ha bima ya artu no ndem ndiwum de eb ndiwrim ko sans droit sans droit hay droit goto totan kam jon non min mbeden odo mbeden wad investigation hame andu droit jam fof sou taw mbet fot porte plainte pourim wad fof mam wad ham heptu droit jam sum heptan droit jam ne he lam Abdul Aziz ñan o firgiti fof o yene leet lam argu do fof taw ko gong yit matto tam droit jam saben ngandi ndiwram ko sap ko mbattim ko sab ko mbattim ko mbet jogi droit non waddi ko mbattim ko sab ko biddu murtanaaj bet jogi droit wad a jon duto den e jom darnden woni mboji Ahmad Umar mbi sikki jon gam haali indinde no feew bal wadi kam signal mboji Ahmad Umar onon de biran wonde tiagal leji on dañi tiadel sed mbel en wadi yimbi wallit mon e batti darnde mon wall ko wonnobe e harnde ha jon ko ben tan gon hen mi halma ko sarbe minen Allah ne hokki min sukabe tibe nane ira ko ben sukabe tan minen ko yimbe ira tan goni waldi be amen enen jigi ke pilital dum woni sukabe rewbe worbe fuf ko tiasal min lokki mais ko wonbe hen tan wonbe ira ko yimbe ira nabbe ben tan jigi dor darndi men hay ko watndi won sukabe rewbe ni bi min enen jidi kanyumen tan goppede kanyumen rewbe yom ndukut men tan nyalom toko kayme tan organisata seppo bar be badi donc ça veut dire que menen ko suka be tan ene jeddi kayme ene kulli andukien fofu yewé dum non volonté djum ko essentiel tan ko yo gonga arti leydi ene jaran men hen kambe gila adan be bi e murtani woni tan ko so tay gonga ala woni tan ko kasso mala ka 5 dum be bi ha djum nen ene holli dum dari bal min ko dino beddude hen ko faati ko hepti la présidente Kumba riwe demo e ligue makko to kess jinnom tan ko andinde bandiraabe hettobe kanyum gila saha bennudo laamu tan na toddi ardibe ira fof ala goto e amen mo memaka dum do ko no birno mi tan ko yidde e bittude goto e amen fof tampinde joomu hulbinde joomu so joomum heedi domdi tampi huli yalta ira dum ko faaten goto amen fof e der dum don kadi mataw don ciftor ko boyan ko hedde début janvier wonno batu ministre rouge conseil des ministres be jefti kugal wiide ira ko fedde hadam diller neddo baddo fof ko faate gade ira ko waddate laamu dum non bo yidi andinde yimbe dum dartinta amen min jodi do ko ligge ira min gon ko hirjinde bandiraabe ko faati ligge ira e laamu no way faddi min demal radio be nangamin insha Allah ma min kontin wonde ira e mbaawa hadde ira sim ira ko murtanaabe denti to diwanuji murtani fof denti mbadi ira darni dum insha Allah tank fenande nan e der murtani no president Kumba haldirni ira jokkat ligge mum min kulaha kulede be jeftade dum ko haada tan ko der presidence mabbe kambe be jogi ko kasso be jogi ko chabbi be jogi ko grande lacrymogène e be ngare be nangu min be pii min be ngani min be chok min inshallah harande jokkat harande jokkat e don en wayni ila iraqe du wakhlim on dañi bureau caisse
woni yimbe non mo ganduda en jiteno hen mais handi ben yimbe bel enen hen holku sabi waylo waylo go e biro wal bel ila ala chader e der mum minen der ira gila 2012 mm-hmm. min ponno jottade min bada congrès min kesdicina chati ira kono Allah wadi min goné der chadele wadde hono hono on batu webani sibu ira hande na jodi e der 12 régions der der leydi ndi ira na jodi tiagal leydi e ma bur ma won leydele jeedi do le jetar ira nan hen jodi dum non so batu mango no wada so congrès no wada il faut ben fo tawtere wana hunde ganda no webi wadede e min gonno e dum der 2012 ha mobbe amen nanga to ros don chiftor Ibrahim e Bila e Ibrahim e wonbe nangar de min jalti 2014 de min jalte dum don e wa wonji be jaccal galle hadi mabbe artude minen hadi min nanga e der dum don non ko min liggorto ko birongo fuddima heddude e kadi min baawa noddude congrès o min kesdina bureau o donc min jefti tan goom ko min biya ko bureau provisoire wala bureau exécutif ko bureau provisoire na darano liggeew tan kono haydar haybe on jiani be e der bureau go wana yaltube amen e ben do e der amen e bin jokkay ligge e bin jokkay liggey sinu tan go won jaltunodo onon journaliste ngar to andute ko onon ngar to sagi mais le wadi kuli huli won hen jaggano handi mata laamu jami dumen ngarte laam won kedi wondunobe mon handi laamu jami dumen rokku dumen won postuji ndutti mbi ira hanket gasi ala bel on kulan dum don kedi onon chiftora jaltudo amen fof yalta wada conference de presse wada briwi kedo wiide yalti ira sa tawi tan neddo yalti amen montin wana hunde ko ganduda no suudo hay goto do jara do hay goto yaltane amen taw e odo dumuno donc ponnodo yaltudi yaltanobe ben jalti jehi ewa min tinan jaltudo en tout cas mi arini yewder president mon sabu o wi kank biran dawla be o wi su tawi neddo goto yalti himbe fof kucce mum bi odo neddo yalti marko on tan yalti ira handi ira sad ku jodade kon yaltude de sadani metsiki kanko o wi mo o hali kede e kumbu dada o wi o mo ganda kanyum kumbu dada ligginim leydi ndi su tawi rokkaki teddungal fotan itade liggey mum kon waydin mak weba de tawno handi onon gande zamanu no wayni su tawi ned yarlitim acci liggey mum yarlitim te kedi yo yimbe pam kanko mata o halta dum kedi an jaggugol ma hewbi tampi hen en wayni jibna debbo kedi e bur hen tampud nyamta yarta dum don fof e batti net en habire dum yimbe la buddi kedi yimbe fam de don darndi wana darndi fijir me handi njidim andudi ira kank ira kambi darndi mabbe handi kam hay god wita ira habante tan ku hardine medsiki on kam on gitti dum kon bal mbel yimbe en ngar su nanta fo wiima ambedene ira kon su tawi on noddi on jita hay got mbel kedi onon jogi damal udditi ngar ngam wiidi yimbe fof en nodda ira minen ligge amen ira ko ligge ngandudan yubbi e min jogi bureau wongo do bureau executif e der lede de fof no akshot legal fo no wadi section e der leydi ndi département fo no wadi section et région fo no wadi coordination régionale donc gondo ira fof wala jiddo nadde ira fof na andi to huccit minen min baye wadde ko jewti min baye wadde ko seppoji min baye wadde ko bindi ewa et puis kadi ko min tini ko nyande fo ndi min badi dental mamin ji jese kesse kewde na ngara amen do en workshop en der leydi ndi e tiagal leydi dum don hande kam alhamdullilah na tinanu feewi dum kadi jiida eni ko jahataato ko tan e bedda potta en wiima min de koy mon gondum min ko sebxa gon sibu fedde alhamdullilah yaaji mawni min baawa andu mel wondude monte on jiita dum on en yubbi neddo wa wiide wonde mon ala be min gondi be min jeedu men on keewi yiide on ji ko sakkiti ko de min badi seppo
min jante yimbe yimbe FNDU seppo ngo yiyama hen no fe darnde jira ko ujunnaaji yimbe jalti e arnoobe seppo ngo fof walla nannoobe haal mum fof tini darnde ira donc ira ked auditing be sig won partie hankay se pamdiran handi be min jidi lawol en wayni partie tawasul on jimoobe en wayni partie EFF on jimoobe FNDU on jimoobe ay dental ni partie no kalde mum joni FNDU e min dande mabbe jewte won ko min nandiri ko heewi e der FNDU ken wadi partie ji ganduda won ko min nandire mabbe e min jogde mabbe liggey min damini ko faya ko hankadi sa tawi goto e amen wadi darnde wadi seppo wala wodi ko wadi en tout cas heddi ben mangar taw goddo e ndokka dum dole e ko wiide tan ko alhamdullilah ira hankadi wondo yetti wawa hedda tan e ciurel toxel yalti e dingral no feewi e toddata ko hankadi ko waylude murtani e gongere gonga waylude murtani gongere gong kedi kala saha mbi ira onon jogi coopérage hol ndancon den coopérage belen wadi yimbi wallobe mon walla kedi onon jogi tan do tirton khalisen ar ko adi fo ko yettude Allah yettude Allah sibu mo ala mo jeyaka ira choyno todo darto do woddi na ira sikkar ko dille mawde battede ligge kewdo battedo ko khalis tambi dum ko khalis won les mum wala ko khalis jogi dum ira non ala khalis yidbe tonde amen yidbe bonudi ndeji amen be amen dañe khalis Israel amen dañe khalis no ummo tiagal leedi din khalisaji minen de min jiyani ko min jogi kono musiddam mbocce Amadou Mar no wirano ni joni ko pellital tan min jogi pellital warbe e rewbe daribe e kattani hunde fof ngam nawrudu yeso darnde ira ko dum min jogi ko dum won kalisa men ko dum woni ngal mo min jogi madame kan he batti coopérage kedi mbiine e darnde parce minen namno a habam ha nde balla en jaggande mun fof wod ko dokku don fami mum beren waw jaggitira ha dum jaltir den coopérage no badirda parce kala saha mo burda be battat fo en bi kalka ndanja ke ira battata kedi handi holi yandima e batte rew darndi debbo e der hari yandam he batte rewbe e der hari medo ewnagal he rewbe murtani surtout he rewbe murtani sabu su galli tampi ko debbo etto dum tindi donc ko debbo etto dum tindi he sukabe donc medo wad ewnagal he rewbe murtani yebi tin e bi njalt sab leedi ndi yottimi hen nokka handi en musi te mus gol gol bur mus de kay rewbe sukabe rewbe sukabe sab su gal musi tan ko debbo etto dum tinti sab kanyum jibin do bibum en hufi besngum a wawa hucci de bib ma taw nyamta wala njarta on debbo wawa dum donc ben nyaago rewbe murtani yo tin njalt ngande leydi ndik leyda men minen fof woni non pular woni hardano woni jolfo sarkulo bamran ko he tiafar bodejo sab su leydi ndi boni ko minen fof bonan donc met nyaago rew murtan yo njalt he affaire coopérage coopérage kalte de yimbe kalat coopérage ira ala coopérage jiddu coopérage ne arta ira sab ira ala khalis en wet non parti fof wala mouvement fof de bonne volonté sab hande min ngari do balla kanyum addu hormu mboji amadou kanyum addu hormu min ko min addu horam donc ko coopérage ngala ira ko yimbi tan bonne volonté je militant wu jamen ko ndokkat wonbi do yete murtani he wonbi tiagal leydi gor fof ko Allah waw dum saben en ganda enen kam hay daren gala donc be do ndu choxande ko militant wuji ira ndari pour wurnudi famiyaji jakkanobe
gong dum fof enu batti tan tentindi tan so tawi nedda ko habante ko nawan dum gallo bammu la buddi yimbe pam de don darne en batta sana jokkindiren ne wonbe boggidi mbawen nanude hen sedat men artude en de tawno waxtu nen dog 45 29 39 39 do e radio nokshot salam alaikum Allo Allo Bismil Salam alaikum Wa alaikum salam rahmatullah Ma bagay salmiyo Bismil Wallahi je mu fan bo to nel Bismil Eh ko wata tane emission ya pura je sari Allah won bon Nena ko be kala go bune lam en dro ko non tam yo be dawtan ma inshallah ko Allah ko Allah won lam Allah won do ko lam Hmm en ko an Instagram wat mi tan mi dir mo Jara Jara 45 29 39 39 Salam alaikum Allo Mahmoud Sorigay na badda Maudum kay ma sha Allah Ni yetti Allah en laado modum jilan Allah dal sallallahu alaihi wasallam mi salmini dandangal modibe be Allah modina der hore mum mi salmini wonde donde Seyd Bari mi salmini Alhaji Balla Toure na way taw min bayrondiri amin kaldan no boggol o ka Alhaji Bari mo dara hala be min neri haldude hala biram wallahi Seyd Bari salmini Seydi Bari mi saftara kay mo siftara Seydi Bari mi salmini kan hana o kadi mi salmini mbot mboto mi salmiti mam Seydi Bari a jaram ko Allah amin duwono on kadi duwa ko jogitaari juldo gong kadi Allah ina wonde e munde Allah kadi ngongaani mubbaani jir mum daanaaki kadi ko wadate ko fof Allah no wuccidi hen kono ittaani onon odo jarlibi e jiige meega modon e doola modon daranaade leñol ngol e habanaade leñol ngol so wiyaama leñol ngol non ko Mauritania fuf naati hen faltaaji capata faltaaji baleeje faltaaji pullo faltaaji tarxulle ko jiddeni wiide non ko wasiyaade yimbe be yobe tinno be ngartir hakkillaaji e nder koye mabbe hakkille ko kanyum reeni aduna hakkille wada e neddo ka ha neddo naftoro hakkille o neddo so tawi wonbe Allah ardini be Allah ardini be kadi ina ndari ngam habanade leñol ngol e jam leñol ngol yo watte ben hakkillaaji enen non en diwran hay gore parti politique de kadi min mi wana politicien mi wana politique wada no politique kono ira ala ko be tottini ala ko be jeenimi kono be hettini darnde mabbe ko Allah non jeey gonga mudum kadi mere yenana kadi ko be mbada e mette ko be lorla e loruuji parti ji kewdi nan do yene waasani taw won hen wadanobe dum kono non kambe abe munyiri Allah abe darani ngam yidde habanade leñol ngol dum non erden wattirde e mabbe hakkille erden wallandirde e mabbe erden kadi sembintobe neddo uleta yewete so tawi won wonde caggal mabbe abe yi wonde caggal be tan mabbe eto suusnude koye mabbe e dendangal fannuji gonga ko be nangira ko ko fenade e toñama toñangi ya wonde be tawama roobe ndiyama ni e gam so yidi ni tawa Alhaji Mahmoud Bayri Gaye so be ndiyabe tawama toñi be tawama ton kono be darani ko leñol ngol be ngarno ko wallandirde be ne hajje jume ne toñangi toña kono kambe be leptama be ittama e palatiji mabbe tabu o do soxnaaji jeeni ittaade do yene e dow ngannda hore ma ala dalilu a dannima tanmin ma kadi ko rafi a yehi safra yaade a arti tanmin ittima e place ma ala preuve mo dokkada ko mbadda motif ko ala itere firtital ko biida ko mawde leydi ndi jogi ko mawde leydi ndi jekki ko mawde leydi ndi lamminde ko mawde leydi ndi itter kala mo wandane e laamu itte kono non jogi laamu ko Allah ya Allah wallu en non amin duwono mon ya Allah wallu on ya Allah wallu on ya Allah faw mon e dow mabbe ya Allah sendin on ya Allah heedan men den baawa heedan do koy men do baawden heddo do ne gador Allah dakkir men koy meden ko kanko jogi ko kanko way balla tore mi salmini mi diri mama mi jokkondirde ma ko tayal diri jokkondira ay Alhaji Mahmoud mel mo rakki ni maram ko salmondiren kaldal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi 45 29 39 39 allo bismillah seyd ba wallahi salmini balam bandal balla toure jam salmini ba wallahi soxna ji gonno do no wette taw soxna ji o yettirte ko lamduma kum lamduma ala ko min lamdu bi min mur lamduma bo ma sha Allah tabarakallah han san wonde fasti ba ni de ndi kam ko baba ko min sisi ko aji ko taw yo dam le ndari ndo yo Allah wonni ko ngol ko di sallal darna de wona kam wona kam ndari ndari ni to mal fuf tabi yiri na darna ma ndi so kam de ngar dina ni wona ngal jewdi ko ngata
kala dum gar jidum dimangu mabbe dimangu fay mabbe e dimangu kadi dibbe suf yo kadi hatta min leedi ha timu dum won danna mabbe janna nyaram suf kay suf dum non yaro ko balde jide bakka de wadi wo dar mari dum on jaram ci 45 29 39 39 salam alaykum allo bismillah 45 29 39 39 assalam alaykum allo ustu rajmango sen da bismillah ustu rajmango allo oui bismillah allo ustu rajmango sen da nyabaray allo allo minen kedima limi eh dan da ne Salamu alaykum. Seydi Ba, musidɗo noddudu joni o namdo sibu so min dokkama kalis ko min dartotoɓe wala dokkam postuji eywa ɗum ɗo waɗama ko ɓooyi min jeyan ɓen guettima yeyande amen ɓe guettima sodde amen ɗum ɓe meeɗani sertude hen jamma e ñalawma subaka kikiɗe e kalis kadi min gandi to woni no président Coumba haalir ni joni kalis ko to woni min gandi to kalis woni so min jiiɗino kalis tan wona ɗo min gona ɗo woni ɗo ko piggal tan ko sawru e prison gaz lacrymogène e ɗawede ko foti dañde ko riwede ligguey mum ko ɗum woodi goɗɗum ala ɗo so tawi ko min jinno goɗɗum tan ko nokku goɗɗo min jahata wona ɗo min gona jarama Seydi Ba Seydi Dendi minen wona kalis jiɗɗo kalis wonta ira sabi ira ko darde musndi won neɗɗo men goto enen Allemagne o wi ko ira ko train jawɗo ko TGV sa tampi tan a jippot on jii tampunoɓe fo jippim jeehi laaɓe men laamu ƴettiɗo men minen noon minen ñaagui Allah ndeɗo haremi min mbaɗata nde yo Allah walla men hen min kontin ko so minen guuri minen celli ko mayde tan mata woowa min accinde kon wona goɗɗum ko min kam hay goto wa kam sodde khalis sundu khalis sodanno kam mi wonta ira te jaranta kam hambe riwe he liggeyam ndir merci kon leri no feew jetten auditeur goto ngartene mam ba en waydande tawno waxtu en wayne presque yottim assalamu alaykum allo Osturajo. Allo. Allo bismillah. Mbaldam. Mawdum kay ma sha Allah. On celle. On ngiet Allah bismillah. Biya taxna do bonuma tan ko kano yettu se. Suma yettu na ma ndaw tan o majjat kono nan sino de tan daro de. On jeewa tan nan fam mandala ko dañi ko onane son nangi don tan ma moji insha Allah. Ko min soxna juma ndaw. Salam. Allah holli en enen fof ko dañido ko hay président de la république ga wayta dañani dum ala wudi non ko dar ay gongo ko Allah jey Mamoudou gongo ko Allah gor jey dum hay gor jey gongo en leer sababu no holdum ko darnde ndo darindi hettinede ha addani laamu hulumo kulol ngol ngannda horema alaamu hulingol kulol
donc noko Allah rokkimo dum eden nyaagonoma Allah non ya Allah rokkumo fandindu dum parce que escorte mo wada gila bag roso tumde roso ha roso mortel e escorte mo wada gila roso ha do yene e grenatiji do yene Carrefour Bamako Allah dañjo dum to wana kanko hande o dañi ko president dañi dum non ya Allah rokkumo fandindu daggede jaggudon do kaliso ro homtu bon kaliso ko ka gasata ha laaba ko woni gongo ko ko Allah ko ngaddedo Allah do tan ma Allah taw mon don Allah non ko jarrib ko da sababu no hollu kala neddo jidde dañde ko Allah ko alay tan Allah jarribu ma ha anda ko haddibe maada de fudda non yettaadama e dum non ya Allah wallu ya Allah ayu ya Allah reena mi salmini mi jiru assalamu alaykum wa rahmatullah ajaram seydi bar bismil en tongat hankedi noddurde en wayn waxtu yeni joni kam en mbada tour de table tan bayniroden de tawno gasi amoud bismil ko adi fuf ko yettudema kadi didubul e wasiyade kadi bandirabe yobe tinno be ganda kala leydele changeude ko darnde yimbe surtout non bandirabe rewbe ko sukabe rewbe ngoni leydi ko ben kadi mbawata darade ne mbawa yoltude e hujjaji men mi noddi bandirabe fuf non ko murtanabe kubal ira ko ko rut werti juudum tan e murtanabe kubal ala palto kala hen wiyonnobe ko murten ko no ira ko falti wodani minen min noddi ko bes murtanabe fuf yo ngar kodda kudigal ngodigal bawa jokkudirde Allah jaram on jaram midde ko wiide tan weltade e yewtere nde mbodo salmina kadi bandirabe hettotonobe dañbe noddude e be daña noddube fuf be jaram yo Allah sembinbe yo Allah mojjin dande mabbe so dum yawti tan ko jogade miijo mbodo miijo sehlabe amen heddibe prison be vie Abdallah Matalla Salek kam birmogren be ngoni ko emin miijo belem dañan ton chadele batti ey birmogren kam ko nokku goddudo no feewi e pido be gondo joni ko be serndabe prisonniers heddibe ko be joñabe so neddo woni nokku tan ada soka ada joña kadi Moussa no feewi heddi tan ko continue darnde de do terde ira ngoni fof yo jokku darde men yo jokku darnde de bele beedo no mbay yaltuma jaltu prison dutto e galleji men tawta besnguji mabbe mo heddi ko non ko yettude Allah e on jaram assalamu alaikum Mahmoud Gaye a jaram Allah jaram he o invitation mo badanda amen minen jettuma hen no feewi he darnde ndari dande pour yoltudi hujjaji yimbi murten anani de mbed yettene kore jam wonbe Senegal sabdu jihimde Senegal sum tawano ton kore jam mi tampan mbed yettudu men mbed yettu darnde mbe ndarni no xam sene der Senegal mbed yette kedi societe civile Senegal sabe ndarni kamen ha wamte Abou Bakri mboji yalla yurmu biyafom dutti de jommu darni mamen darndi bandragal darndi namen darndi haremim kaptene do len der leydamen yalla yurmum biyafom ben yettu koreji fof ben yette endamam he korejam fof sab su neddo wawi hun tan ko wandra mum he leñul mum he fof mum waddu men wawde ben yettu endamam ben yettu yimbi ira he darndu men ndarinde he lebbi nay musdi ndarim he tobo ndarim he nangi ndarim he poussière ndarim he fof mbed yettu ne mawda men sabu ñel nan walli nan enen dog partout pour yoltudi hujjaji bibbi murten nabi mbed watne ko noddi mbed noddu bibbi murten fof yo mbat bloc pour kabe he au système gondo do tan depuis 78 hay joni il faut que yimbi ndaro kabe min biya non hare pour iyam min jida iyam sab ko min julbi ko min julbi min jida iyam min jittan ko droit jamen min namni ko droit jamen min namna ka haydar ko droit jamen min pour hebde ndido leydi yumin keb dum ha timmo dum min namni a jaram Allah jaram Allah jaram on jaram bandirabe ko softorde tan hande wonno hobbe men ko Mboji Amadou Oumar gonde ira Balla Touré gonde ira madame Koumba Dada kan gonde ira bandirabe yo Allah rokken nyallude dow jam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh